bandam hetto gaci belɗi juttoji yewede kada sagata yewede o saaha saɗa heeɗo ɗi gaji maɗen ko welma e nder gurdam ma saabu ma miijo hanki ma ha e hande ma mbasa yejjidde fina tawa gonnoɗo godonoɗo non jelgal gamaji saare wima ya hetto ɗi gaci ko an jeeyi ƴettu pullam o ceerno Ndiaye seydi ba baba e dus boy sikki ala ha ɗo e noktol lamor ko inde Mauritanie dow inde ceerno Abdourahmane Dia seydi Dia dus boy baba Ablaye Ndiaye jen ha toon to babaɓe looti walla jen ha toon wadigo lobbude yurmede holmo tawaten toon halifa diine mo jeddi godani o woni ceerno Ndiaye ba dendagal noon to dande nante ha to diaspora noon to haalama ciftorede musidɗo men Amadou Baye tawate to to dowlaji tentuɗe Amérique en calmini foof en mbawa ƴettude micro noon tawa en ciftorani musidɗo men sehli men funere men ɓi neni men o woni Sara Abdoulaye Sara gueɗo fulɓe foof to gonɗa ene goɗirɗa an e galle ma e jinnaɗa e jaam Allah jogoy sikki ala musidɓe tedduɓe diaspora to haalama Demba Babaɓe alay saago ciftoren musidɗo men sehli men on woni Moukhtar Wagne joguiɗo matériel mum ne nanguito e kala saaha yewterde ene wawi waɗede dendagal joɗi nayyi windere ɗum noon Moukhtar Wagne saminama jurama noon sikki ala Demba Babaɓe en calmini foof en juurima foof non ko joni so hawre welede Allah ɗum noon Gali Abouba jarama kama jara dendagal bandiraɓe ne kiɗima اللهم صل على سيدنا محمد وسلم جاgal yettude Allah ko julde rasulullah sallallahu alaihi wasallam mo jettode Allah kisal godani jagal dum benni en calmini be funnaange hirnaange rewo workal woddube badibe ne kewden eden biyabe sago Allah sago mabbe yewtere mabbe cupte daari so tawi yehi ha odo saha heedi eden biyabe sago Allah sago wona dum ko Ablaye mi salmini Gali Abouba mbeɗa andi hande oɗo ñalawma kadi tedduɗo cuɓaɗo e ñalawmaji ñalawma alet woni dimanche te bandiraɓe fof no batti hakkillaji holko gaddan ɗon jomumen ewa holko gaddanɗa yimɓe hande e daarima ɓeɗɗi heɗade kadi findinoji kadi dokkoji hakkillaji tigui rigui yimɓe ɓe paadi ɗum noon holko gaddanɗa bandiraɓe kadi andi to banggue téléphone to yimɓe en jii yimɓe en puɗɗima naatde ɗum noon bisimilla ɗum noon aɗa men woɗɗoyde kama jara Gali Abouba yewtere nde en dokka ɗum Abdoul mo Demba Guira an hewde Abdoul joom kiraɗe e bottal joom kalisaji kewɗi gorko mo hayre mbara gorko mo casci mbara Abdoul mo yummo duuni Abdoul kadi mo baba duuni kanko e cuddiɗo makko Pendo Oumar woni Habi Mamadou Ibrahima debbo mo Madina Kuuri Kara ɓuural diri jamma sare wen dogo mborto Gessal Ndiaye debbo mo kiraɗe laccire haw joom kiraɗe e galle Abdoul Demba Guira wutteji e galle Abdoul Demba Guira bandiraɓe denti seremɓe e geddiyankoɓe galle Abdoul Demba Guira Abdoul Demba Guira afo yummo afo bammo kewɗo bismade ne nder galle en mbimo Seydi Dieng hade men noon woɗɗoyde hande en beltinirtu debbo gendiyanke o mo hulani wolde kama jara mo hulani yidde jiɗɗo farnorade en woni Aissata Sylla Gali Abouba idi Mamadou Aljuma o wi Ablaye mbimo mi nama o wi ngol lawol a yaltara wuro ngo eyyi mbimo holko woni
o yeeso e jom gallam e yeeso yiɗɓam e yeeso sehlaɓam mbiɗa bismimaɗo galla men ɗo ñande Samba miñum julde o wi dendagal dawnaɓe e jiidumi dendagal yiɗɓe sehlaɓe e pelle ɗe gondumi e pelle fine ɗo jottodirami mbimi yeyi o wi Abdoullahi mbimo yeyi o wi jamma wonata ko jamde ñamde e yarde jamma fuurangagal ko jamma cifte daari ko jamma gundari ka majjara jamma kaltereɗo jogoto heddade e tariki en mbimo mba eɗen noloyo Aissata Sylla ñande Samba miñum julde hakkude makko e cifte daari hakkude makko e Demba Babaɓe Gali Abouba ko sikki on ñalawma juttaki de koy pular ne heewide kono be lutta ndamde pular ne heewide kono be lutta ndamde ma tawde koy non sikki ala ko addani dendagal programme uji ponnoɗe waɗede ɗiɗi Nouadhibou ɗi e nder région ngaji wiyede yo hayde yo waɗi ɗo e nder Nouakchott tawi kadi koye welede joom galle makko ɗum noon sikki ala Demba Baba Gali Abouba ceerno mo ganduɗa hoore maɗa joom kuɗole leggal so ɓuftima Allah bat kono so safrima kadi a sellat ceerno dokko duwaw rokka indel wadde hen hunde ceerno mofo wadde hen hunde woni wadde hen kalis woni ceerno Maccour o naati nokku o joom gamaje gama duuni mama o wi Gali Abouba mbimo mi naam o wi Ablaye Ndiaye mbimo mi naam o wi bisimilla moon neɗɗo fof ɗo heedi o wi ɗo kenmi ɗo mboɗi totti toon ceerno Amadou ceerno dokko duwaw no ceerno Amadou Tidiane Ba ka heeɗi wadde ni ceerno dokko duwaw rokka inde Allah windanma wima haɓu ɗum ɓoftu ɗum rutta wadde hen hunde ceerno dokko duwaw wadde hen hunde kanko aɗa wonde kewande no woodi noon ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba ka heeɗi ceerno Abdourahmane Dieng aɗa men noon woɗɗo hedi Abdoullahi Bouba Hawel Binte Sall Mamar Maymouna mo jaatum jagguno lingu winden ha tumere jagge nguɗon lingu wedde maayo seki laana tubakoɓe addi hakkude curjude e babaɓe Maymunel miñel seydi Maymouna Mamar Maymouna kanum Elimane Al Elimane Tane Elimane jiɗaɗo e bandu men korsuɗo e bandu men ñaman ha goto yahata ha goto dañirende e bandu men Abdoullahi joom golowole Abdoullahi joom ñalɗe ñalaɗe Abdoullahi miijiɗo kala ko dañane waase Abdoullahi ittuɗo gueɗel guila hen guite hen nerani aɗa andi ka majjara lamɗo jibinti Abdoullahi Bouba Hawel Binte Sall naati nokku Silabo Sadir o naati nokku o e Nouakchott wuuro lamorgo leydi Mauritanie ɗo to kalderen ɗo mon galle makko laamu naati wuuro en mbimo bisimilla ɗi Abdoullahi Bouba Hawel arde joom suudu muɗum jobba tawa ɗum jobba Adama e Seylman Siré Binta mo Hamsa Saydou Binta mo laminama tanum amayi mo mbiren tiiɗe muɗum haɗani jabbaɗo ɗo hen jabbungal mawgal hay sa weddimo ñorgo dañanaɗo saggi saabu golle makko saabu teddugal makko hakkude makko e bandirko en Seydi Ba nen ɗo ko golle e balle neɗɗo ñametaki yertaki kama jara aɗa hewno wiide ma nane kono inde makko de ma nane ma heddo e ndemargal leydi kala nanama ni nanama de wallahi nanama yo jut ko yo Allah fandinanmo saha o no ɓii ko way no foti waddude e giƴu men kañum holno ɓii ko foti waddude e giƴu men eyyi kono kanko hakkude makko e biƴƴi kon laaɓi alhamdulillahi rabbil alamina wona woy kono waɗe wona woy kono waare o woyani hay haami hay saha goto o woyani haami jibinande o woyani haami saha o woyani haami debbo mbo resi o woyani
ha mi siila kama jara gali abuba farmara demba jaga julde gele yo salmino naari ko wonon ko sisi woni arode so naati ko tan nan kadi gali abuba non nar fama danam de ko nangani bar sikki tan ko invitation mo ba Abdoulaye Mamadou wadani on ba nyande non yo ko dukkuda yimbe bar sikki dum nangi dande en calmini do amnar bokar condi debbo manere ballango alpha ka mawdo wori toddiro nagi bandu seydi ba semen debbo mo dadaji mbajji muudani fuudi ma hawni gara tejeere fuggo jaayi ne yeso gali abuba demba bababe en noddat do non yeri maayi mo yarani debede heccaka e lasdi heccaka e jibinande mo jamɗe gandani woni Demba Wad kanko e cuddiɗo makko e galle makko woni yummu Abu gorko cuballo moƴƴo cuuso caso jiɗɗo fuuragagal jiɗɗo hoore mum jiɗaɗo e bandu men newiɗo en mbimo Seydi Wad woni Demba Wad en mbimo kala ɗo woni eno woniri kanko e galle makko mbimo kirki jam ko musidɗo men ko sehil men bonnani ɗo heedi ɗo bonnani fuurankagal bonnani galle baba bonnani suudu yumma jogiiɗo duwaw yumma e bamu joɓiɗo duwaw mo woppata waktu kadi ko haalanma fof habbitama Seydi Wat en noddat ɗo Amadou Birom Mareja marawde wiyete gatto yakkul goor wolwer ina heeƴe poste kono so yalti worɓe hewɓe kewi ko yongade Abou Hamidou Samba Al Dieyni Abou Hamidou Bol ñamini tunnani ɓorni rokka ɓorni tettani en calminimo en calmini galle o en calmini ceerno Hafisou ɗo jooɗi ɗo en calmini cuddiɗo hono Ramata An woni Ramata Gali Abouba en kuccantu yewtere noon ko noon tigi kawma Jar Ndiaye so tawi sugndu lamminima so tawi a yeehi jeere hoto yejjinde bam heddi noon ko yimɓe ɓe ne belti tan kadi ɗum ɗo ko hen jeeya ko noon tigi kawma Jar Ndiaye sikki ala ngolɗo darol noon mbiyetnirɗe ɗum ko musidɓe men sehil men walla musidɓe men sehilaɓe meɗen sohna Penda Dieng tawate toon to leydi Faysa debbo mo Hayre Bara e musidɗam funeram ɓi nenam o woni Amadou Mbaye woni Amadou Hamad Mbaye tawateɗo ɗo saaha jodi dowlaji tettuɗe Amérique kañum e joom suudu muɗum woni Hafsa sohna Hafsa e sukaɓe ɓesgu ngu fof ko noon kadi sen beltima ciftoren musidɗo men sehli men baaɗi men on woni Mbakam Mbaye Couture woni Amadou Mbaye daw ko weeli kosam indu nene daw ko laaɓi reedu daw ko duusingol leñol kaw Amadou Jar Ndiaye Demba Babaɓe darol men hande noon ciftoren kadi musidɗo men dendi men Ibrahima Saydou Kane ko kañum loowi darol ngol noppi meɗen ndeysan ko oɗo gorko walla mbiyen oɗo babiraɗo omo wonde cuddiɗo makko eɓe guuri gurdam moƴƴam alhamdulillah hay sinno wiyata ko dañɓe ha woro omo wawani galle makko kam omo heɓa dépense makko omo rema omo heɓa Allah rokkimo ɓesgu o dañi sukaɓe worɓe e sukaɓe rewɓe fof sukaɓe rewɓe ɓe ndesama sukaɓe worɓe ɓe ne puɗɗi mawnude ɓe hen ɗannima ɓe hen batti liggade liggey laamu kamɓe fof alhamdulillahi rabbil alamina
monen mabɓe fof dañita fayi jungo muɗum ɓe hen ko gandanɗa hoore makko diaspora ngol ko ɗandi yankoɓe ɓe ko fonctionnaire uji liggo galle weeli ɓe batti soɗorade sabunde kamɓe sukaɓe worɓe ɓe ndenti ɓe pelliti galle baaba toɓe konnoɗo toɓe jibinaɗo ɓe keeli galle o ha ɗiggi ɓe batti ɗon kuɓeje tawi ko kuɓeje ɗiɗi antir walla mbiyen terasuji hen banggue goto ɓe mbaɗi bâtiment mawɗo on bâtiment kamɓe sukaɓe worɓe monen mabɓe fof tan jogui hen gandanɗa hoore maɗa hoɗande mum ha timmi eɓe ndendi salon ɗo galle weeli no wayata ni hen banggue ɓe mahi ko waɗande moƴƴere ɓe mbaɗi gandanɗa hoore maɗa keblorde nder on banggue noon ko jinnaɓe woni baaba e nene kañumen koɗi hen koɗe galle kamɓe sagataɓe worɓe ɓe ndeysan mone mabɓe fof naati hoɗande kamɓe mone mabɓe fof nana wonde e galle mum eɓe gone galle ne ñaame ene yaari ene fije ndeysan ɗo Allah waɗata ɓe tinani ɓe matani ha hendude waɗani ummi to naati e galle hendude noon naati ko hakkude ganduɗa hoɗon baaba galle o e yummiraɗo o ɓe natti wellude e kala saaha ko guttu kala saaha ko dugo guila to ɓe dugatno dow nder haaɓe batti yaltinde boowal ndeysan sukaɓe batti e kala saaha ene kaaɓa hen ne mettina hen kono ko jinnaɓe pulaar noon heewide ala ko wawa e baaba muɗo ndundi fiyata ko haɓɓota ko haɓɓataki gandaɗa ba heddade saha soɓe gone dubbe tan sukaɓe keeko nattoyde walla saha jalta galle o jaaha watti hare nde noon hankkadi e kala saha Allah andite ko rindiniɓe kono e kala saha hankkadi ɓe mbawa joɗade ñalawma ɓe dubtani woni yummiraɗo e babiraɗo o ɓen saha ɓe duka haaɓe ɗeɓe fiidirde e nder galle he ndeysan sukaɓe worɓe ɓe ɓurɗo mawnude o waɗi saaha goto e jinnaɓe ne duka o haaɓi noon ko jinnaɓe dukata ko o mi o faye mabɓe oy baba wilnam oy baba onon kam on tinta ko hettirani onon baba ko minen sukaɓe ponno hande darade e galle emin dugge suddiɓe amen darɗon kaɗon min ko onon dugdata e hakkude moɗon on kersata min minen ɓesgu mon on kersata ɓeɗo sukaɓe rewɓe resaɓe israel mon baba ni yoɗani baba ɗum fewani baba tinde koye mon hoto ganni min ɓiɗɗo gorko gandanɗa hoɗaɗo mawɗo o haali ngollo konngol goram o yalti gallo o yii balɗe ɗiɗi fawaki hen jinnaɓe kadi duki ɗoko sattugo ha heddi gandanɗa ko ɓan nanggue kaari baba ne biyo ene wiyama yara e cuddiɗo e yummiraɗo o sukaɓe kadi jalti to sukaɓe jalti hankadi limbi hakkude mabɓe kaali hono konngol kalnogol kanko babiraɗo o mettini gandanɗa hoore maɗa o seki o naati gandanɗa mo wiyete Malikinas o wi oɗo woni ko ala e makko respect ala e makko teddugal ɓaade ko ni noon hankkadi wiyata kene dartomo o séri ɗum yo ƴettu bagage mum yo yaltu galle o wi debbo o séri ɗum yo yaltu galle makko debbo wi yaltani galle séri kam kay e ala ko mbawmi hen a séri kono yomi yaltu galle o mi yaltata galle o ko ɗo keddotomi e galle o ko ɗo guurami e galle mi wuta ɓesgam mi wuta sukaɓe ndeysan babiraɗo wi aadini Allah maw yalta galle ɓe gone wadde on duure ha sukaɓe janni ha sukaɓe ngari suka mawɗo ɓiɗɗo afo galle o ari o hawre dukongo o hawre babiraɗo ene wiya yummiraɗo ma jalta galle yummiraɗo yomi yaltata galle o wi baba oɗon kam ka haala woni nene ka haala ko woni babiraɗo wi haala he ko haala gasi mi seedimo yo yaltu ƴettu bagage makko yo yaltu galle ko wi fo yo fa yummiraɗo wi galle mi yaltani ɓiɗɗo goram ɓiɗɗo mawɗo o wi baba ko nene yumma koko noon galle o ko yaltata galle o ko ɗo heddoto e galle en eɓe
eɓe goni on poɗe nduwe ha ɓiɗɗo tokoso ɓiɗɗo gorko tokoso kañum ne ayi hawre kan haala wi baba o winnama o wi nene yaltata galle o nenam koye nene amen kay koye galle yeddoto ndeysan waɗi hankkati no tanna suuɗi ɗiɗi ni babiraɗo mettini hen wima yalta galle o ɓe yaltata galle o babiraɗo wi galle ko galle mum kamɓe ne mbi galle ko galle mabɓe babiraɗo wi galle tawrugo babam ko gallam tawrugo babam sukaɓe mbine galle one ko galle amen min tawri ko baabi amen min jaltani galle nene amen yaltani galle ɓe goni on fooɗi duure kama jara waɗi ganuma e galle he sukaɓe mbi min jaltata galle babiraɗo wi koma yimɓe ɗaɗo yalta galle galle ko galle mum sukaɓe mbine galle o ko galle mumen saabu babiraɗo wi tawri ko bamum sukaɓe ne mbine galle o tawri ko bamum en bamum tawri ko bamum kamɓene ɓe tawri ko bamaɓe ɓe jaltata galle ndeysan namdal men noon ko beele ɓeɗo jinnaɓe eɓe poti yettade to ɓe jettitiɗo beele holto yimɓe beele ala to yimɓe poti hedde hebdude to banggue duuɓi e to banggue ɓesgu ha gandanɗa hoore maɗa itta kala kene wiye cergal ha laaɓa e kuri ɗumen e hakkillaji men walla ala beele oɗo debbo ne debbo ne holto heɓata to seeram beele foti ko yaltude galle walla ala foti ko heddade e galle ɓeɗo sukaɓe ne beele ne poti nadde e kaɗo haala hakkude jinnaɓe mumen ha kene nanggan yummumen fatti mbiɗo yimɓeɗaɗo o yaltata galle sikki ala kawama jara ko ɗeɗo namde woni namde ɗe dewgal de ko wulde mbiɗa dewgal ko wulde wulde kono wonɗo no heɓa jomumen no poti rentude hurum ɓiɓɓe nan ɗon hurum ɓoydude nan ɗon hurum aadi nan ɗon ɗum noon bandiraɓe heeɗiyankoɓe Habi Mamadou Seydi Kane walla ima Habi Kadja ceerno Oumar de ba Oumar Aboutalik seeɓa gorgol Dieynaba Mignam Dieynaba Abouba ha toon to ele 45 25 21 64 technicien allo waaleykum salam wa rahmatullah allo bisimilla dama jay jarama alhamdulillah jam arba alhamdulillah jam bisimilla ɓamtidande seddane famɗi no tama seyibal seli babi wallahi ndeysan sabni seli babi na fof bisimilla ganuma de wonɗo ganuma de kono ma sikkami kotae haalta fottinlaɓe ɓiɗɗo fotani kotae haalde wiide wonde ibrahima tawi noon eyyi kono ɓiɗɗo sottare hen dañi ɓe nokkuɗo ma yimɓe wona hen no yiyandam wiide baba yalka galle bawde nattira hakkumaɓe debbo wi yimiraɗo joño yimiraɗo joño eɗon ta yiɓɓe goni kattan ko sari e wi noon walla ko hakke hakkille mata nde hakke hakkillama hokki hakke hakkille ma eyyi koy mone fof ko dimo e miijo non 45 25 21 64 45 25 93 94 Gali Abouba mawɗi fayida allo Gali Abou Seydou Ba salmitama jam yalli toon Allah jam ƴettu kala goto kawa waɗi a waɗi allahuma selli alhamdulillah kawama jarama selli min kene yewtere nde waɗi fayida no weyi eɓe kettima emin kettima wallahi bisimilla Abou Thierno Aliou Dembout seydem
yewtere no waɗi fayida nde woni min nannda ɗum kadi feewi wallahi oɗo babiraɗo yummiraɗo ɗum keddiɗo ko ɗon kam han kadi cayagal fotano ɓittaɗo ɗo ma seeɗani heewi doole tan iblise men alata fo ronki nadde en heewi doole on noon kam kamɓe ɗum jettiɗo ɓe fotani yettade ɗon kadi so kamɓe holli ko babiraɗo fotani yaltude galloga ala yummiraɗo fotani yaltude galloga asini babiraɗo ɗum seeri han kadi yummiraɗo fotani yaltude galloga ɗon tan koɗo wonde hay sabu mahana moɗon banggue goɗɗo o jewnan to woni ko ɗon tan e galle foti wonde fotani yaltude kadi debbo ni ga bawɗo woni fof so serama wona e maɗa rewɓe aadi mabɓe tan han jabti ɗum serama tan windindi kaken ɗum on jomum serama ala droit yaltude ɗon ga sérieux wonɗo e nder galle he a wona edde mum jofani ga a dañi goto goɗo wal ɗum ɗo kono noon kamɓe no mbaɗinima ɗo ko kamɓe no mbaɗni kono wona no mum lawol ko fotani yaltude galle o kono ko ɓuuri hewde ko worɓe kewi ɗon ɓe seeɗi yaltu bagage ma yaltu gallam ko worɓe kewi yewtudugol kongol eyi worɓe mbiyata noon kadi worɓe kewi ɗum kono hakkille gorko yumen debbo tawa yaltude andi joni hen hay kadi kono joni noon subama yaltu galle tan kañum heppa ko gumon noon yanana tawane reminde bagage mum kono so tawi yaltude gorko ala ko wawi wawa furti ɗon force mo yalde galle o gorko ala droit furti ɗon tan force mo yalde debbo noon sa wi ɗum tan yaltu an kadi heppa ko nangonoto ni ka remni bagage mum on kam noon noon foti waade ne jangguiri miijo ma yettima allo aɗa selli ajay yawur cella aɗa mbaɗa selli mbaɗa kam bare mbawɗum alhamdulillah aɗa selli mawɗum machallah allo allo mbaɗɗa selli selli mawɗum alhamdulillah abdoulaye ndiaye yawur cella dama diara ndiaye tabarakallah machallah no fore kayde amadou ba wallahi ndeysan iyen kiɗima yewtere ndede wallahi ndeysan o ko mani ka amadou diop ndeysan ɗum romen sar ndo wallahi goram nani yewtere nde iyo gorko ko maro ko jaye marawde yimɓe ɓe lew sérieux seeɗa aha wona plateau ko jomumen boyito henne wallahi gonga debbo so seerama wona lawol yaltinede galle ni yo won ɗon hayde mum timmu wallahi wallahi ndeysan surtout jaaro kadi ha dañca kadi ha nayo ha sukaɓe mbatti nafde ne mbaɗi relève ha timmu nafoore galle fof nan hen tan yaltine sukaɓe oɓe no ɗum ha tiiɗa tan ko hay sinno mbaɗata debbo goɗɗo walla ene wawi ɓe kawrita so hakkude maɓɓe joofani kay so timmani ɗon fof wonde galle he ko ɗum fof wonde gon kadi sukaɓe kadi ne jogui droit kadi haalde hakkude jinnaɓe mumen seeɗani noon ne heewi doole e wawma wawi kadi ko diine wawi goɗɗo wawi goɗɗi ɗiɗi eyyi kono so resi goɗɗo joni addi ɗum e galle he caɗele mbaɗata soɓe nodidiraɓe soɓe kawrani kay probléme ala hen ɗum heewi watta galleji men ni jeeya jinnaɓe ni taw ko mawɓe ne jooɗi taw gonda hen taw yimɓe ganda debbo goɗɗo gorliyaɗo ara wona ɗon jibina ɗon wona ɗon ha tampa taw yalta hen ɗum ɗum wona koleji ne ɗi enen ɓurɗen jogade gonga kamɓe soɓe ceerireɓe kamɓe jahata ɓe goppa ɗumen ɗon nde wonno debbo ɓuuri teddude gorko ɓuuri hoyde ne wawi rondade sakeede mum ɓorno wutte mum tan wooda ɗo tuddinoyi ɗon jaaɗo ha dañja yo woppe galleji heeso Allah kono nde wonno dewga ceegal ardata koye sirina ene wonda e minago e orgoye seeɗa debbo heewide ko ala ko bala en ɗo yaha koleji mum gara mbiya ala ko mbatta ɗum hay ndondi duwal ma nokku jaaha gonga naatoji ɗi kañum bonnata dewle kadi e misal moom jomum ɓeydude hen namdal gotal bisimillahi hol jeeyi ko jeeyi sababu tan ceerno debbo mbiya debbo o yaltata no mbiɗa ni holko haqiqa o holko ko jeeyi sababu tigui rigui ko guilde ande debbo o yumu suka ma guila hoyani walla guila faade mbedda walla ko ɗum eyi haqiqa o kadi diine kam no wirmi so debbo wona galle kadi filme o yifa e wawi jomumen jogol miijo artodirde nde wonno so edda joofani duuretake ni a jogoto anniya tan jomum arta ko ɗum waɗata ɗum kono so yehi kadi ha jooli kadi ko ala gokka jomum wawi wonde ɗon tan won sukaɓe mum nan ɗon kadi sukaɓe kadi mbasa ande continue wonde hakkude mumen e bawa mumen eyyi ko ɗum waɗi cewkal ko jiiɗa ko fuurankoɓe ɓe mbiya ko subaka bonɗo
so yimɓe ngannduɗa ceergal fooɗontaa ko feere e jooni noon ɓe mbi seeɗa ene wonata koye tumbude bawgal ngoni ene walla bondude dewle e aduna he mo rena e fof noni ane wilde he eyi mi salmini fof noon on jaaraama marhaban biko 45 25 26 45 25 93 94 allo bisimilla Diallo salaamaaleykum Diallo jam ñalle maɗa Abdoulaye Ndiaye gorko mo babaɓe lottidelal ƴiwri ñalle ma Bocar e mbedda jewta daago soɓe yurmide Allah ceerno Ndiaye ba judde balɗe ceerno Hadi Ba andi ko diine toon to babal Hadi Abou Ba gorko miskey gorgol a salminama a juurama a ñaganama Allah moƴƴere bonnuma tan ko yettode nde allo lamɗo made o ko Bocar Diallo ɓe ƴiɓi maɓɓere mi salmini taw Amadou Diarra Ndiaye gorko mo gamaji gama dunde mammomi to ngoni komi jaam tawi welede welal barka min sa joɗin ko noon kodde nin alfal Diarra Tidiane an wiyanno walla gorko mo cali pali cali jondugel baraji takoye golleje Samba Ceeli Mbeli ko noon Demba Baba ɓe wiide Abdoulaye Ndiaye kaalen hen seeɗa tan eɗen gandi ɗeɗo gueɗe wonto mawɓe keɓa ceergal hakkude men ene soofi wonto jooni yetto fof duuɓi haa tengten no dañji ɓesum woni luure woni biyaade jooɗaani hakkunde mumen fooƴe luure haa ceergal ara heen yaltugalle alaa hoto jooɗo wanni yo heccirto fatirga en ɗum ɗon han kadi soofnat gondigal eɗen mbiya ɗon fotaani wonde ni wonko nguurdotoni duuɓi hoɗɗon tan ko wuurdude haa maayde seernde mo ko ɗum woni dewgal mawɓe nden nguurdunoo e dewle hanki wonto namdal ma namdiɗa kadi banggue sukaaɓe ɗo matene foti haaldude e jimmaɓe men e sukaaɓe wonto gettoto e hakkillaji ne foti noddude nene walla baaba mbiye baaba tinnodire moƴƴodire goppe luure hakkude moɗon waajade jinnaɗo no waajo suka ne waajo jinnaɗo muɗum wonnoɓe mbima mesalal ko suka ne hocca mawɗo ne hocca ko hakkille sigiri hiɗi suka ɗo wonto tolnuta ne foti jifnodirde e jinnaɗo mum foti waaji liƴƴe wonno wayata tan foofa aɗa andi Abdoulaye Ndiaye namdima ɗon joni ɗoni Malick Diop holko saaboto tan debbo wiye hoto ɗum nene yo jooɗo e galle wadde yaltude ɗeɗon gueɗe ko ɓesgu dañagu ɗongu aɗa andi wonto ceere mbaɗata tan ɓesgu leydan wonata e dar dartude hankkadi tarat ko ɓesgu faaka ɗum hankkadi bonnana ɗum ɗo Allah andi en ganda ko hande en ganda ko janggo ɗum waɗi neɗɗo dewle ɗe yo moƴƴine fewndite ha feewa ɓesguji ɗi wurde mum fof wonno ɓesgu kadi ne tinto e jinnaɓe mum ko darugal wonande ɗum mi yii jinnaɓe ne guurdi fof so jeehi kadi ndesiyam banggueji goɗɗo ko noon ɗin jikkoji mbiyata ne ƴetta ɗum ɗon noon ɓoggol ngol koko renda mataw ɓe mbima a meftat hen tan mbasa jirade wonno jiiro ko minen ɓuy gam goppanen aroɓe caggal ɓe kala ko moƴƴi haala ko mbiɗi ko jumbat kontala ko woni hen ani ko neɗɗo woni simmanneɗo simmantata tan ko waɗi hen natti jom dan ɗemgal wona teppere kono en tato koko Bocar Diallo lalliga ñallen gueɗe jarama galle seydi jarama yo Allah yo moƴƴere ndeysaan allo man ɗa tampere marba alhamdulillah jam marba biga am merci bisimilla ko jedima salamualeykum waaleykum salam wa rahmatullah Abdoulaye Ndiaye mbaɗɗa salmitama salminima mi salmini ko Ali Abou Ba mi salmini Abdoulaye wonɓe ɗon ɓe fof min mbayri nandema ɗen feewi Ablaye Ida komi janoɗo jamal mi heɓa en tan narti kono a fiyakona wona min aldiɓe moon kono mbawɗon hunde deediɗi kono a fiyakorona hoorema ɓoɓɓide eyi miɗo ɓiide ande en jiida ay birdo 5 heures fois yalɗo ay wonno ceernam mbaynimi ɗum kono haydara ko haalnimi hen min cikata ƴamde wasa heɓde ƴeeŋi mi salminima mi heɗaki émission ma ɗo no sewi salmini moon tan no nder jarama seydi jayanɗalo fof on calminama arala bik bisimilla allo salamualeykum waaleykum salam wa rahmatullah Abdoulaye Ndiaye no mbaɗɗon wallahi calmini wala buba sirinawaala wala moƴƴere jarama o ko wañi Ibrahima Mamadou mo demonto ɓoggi ndeysan seydi wañi goɗɗo wiide Ousmane jarama ndeysan wañi Ousmane wañi wallahi kañum gay seydi Ndiaye no Moudou Souley Moudou en mbaɗi
merci jarama awi selli alhamdulillah ya wona jam yettode ɗo fayida wallahi ko gonga ɓuɗe on fotani yettade jinal won nokkuji kadi jinnaɗo foti famode gueɗe aɗum kanko babara baɗa wuringo bamo gallo sukaɓe kañum galle baba kono kañum kam fiyadani galle baba ba jinal wine wuuri neɗɗo horande ɓuurɗo kadi ko mon jinnaɗo debbo o porta heddo ɗon hay so detti wuuri ndirde ɓe gawa famode haqqi jinnaɓe kono ko fatan jooɗo jonde muɗum kanko no jooɗo jonde makko kamin nimi gallo so woni sago ni ko fulade ko yitere wayata kono hoddere kam hayata ɗum noon yeyta meydi fayi mi salli moon seydi ba seydi ndiaye seydi kawa mo janga jarama yo Allah e moƴƴere tan wiyete koɓe kala aleykum salam wa rahmatullah mbaɗa tampere machallah mbaɗa tampere baraka moɗon alhamdulillah waɗu machallah bismillah inde yettode ɓocciti 45 25 21 64 45 25 93 94 aleykum salam aleykum allo no baddarte mawɗum alhamdulillah yawone jam oɗo o noddana en Madi Boulo Bril men wallahi Mamadou Dieng daro mo do fayda jarama wallahi jago ko wallahi ko do ren ko tan andi nawde so mawni ko koli wallahi dum galanda horma yede ha heɓta ko worde ay worde ahoni sarabe ko da ko surade ko surade awsar ma seda walla wallahi usurajo ma walla godda dum seda sabu emin nanta dum quoi aha joni a rawi usar set a baɗa yeeso caggal set moƴƴi moƴƴi wallahi gandanɗa hoorema sukaɓe min bo koye mbeɗa woni moƴƴi waɗa welma allo waaleykum salam wa rahmatullah jam ñalli toon no mbaɗɗa machallah yawone jam alhamdulillah mata bama o ko ibini so jarama sirso weltino yewtere mon yo Allah weltini joni yittinade mata ko hande Allah hoddiri est ce que aduna salmini woni jori mi sammirmama belkitan mo jaralle mo yo Allah doyno ko mbadde fon ko yo Allah weltinen machallah won non waɗi fayde jarama salminama allo allo no mbaɗɗa seli aɓeƴe barata nder seli ɗum ko ilman wona ilman barata nder no atar nambaɗi ɓeƴe seli mi salmini Abou Gali Ba aman jajan salmino soy machallah kadi waɗi gote jarama no cuddiɗo waɗi machallah bisimilla o ko Ila Ba noddata en ko nokkune atar kadi ko gorko Baba Loti Belal Jeeri ko kettotoɗo ndeɗo yewtere kama jara aɗa hewno wiide wonko cifte daari yaltini ɗo henne e leydi he
aɗa hewno wiide ko heewi yiyama ɗo ko heewi ko daña ɗo kadi mbaɗa andi so Allah jaabima koɗo wonno woni baylandi ala wasani kadi mbaɗa andi so tawi Samba Miñum julde yewtere wiyende cifte e daari taw ne wiyete kene yewta jamanu yimɓe ne ɓorno wotteji mumen ala ko ngadi so wona hettade yewtere nde ala ko ngari so wona hettade ɗiɗo kolli tawi kadi jeeyi ɗum sababu ko ɓiɗɗo debbo mbiɗo puɗago mayata furankagal mayata kama dia on ñalawma Kama Diarra mbaɗa andi ma siftoro ko heewi ma dañ ko yiya ma dañ ko haala kadi ma dañ ko siftora ma dañ ko siftorade ma dañ ko siftora ma dañ ko haala kadi ma wurtin ko mayano kadi ma wurtin ko mayano ɗum noon yo Allah rese rena en tan sabu mi haalde Oumou Amadou Oumadou no kaw Seydou wiyanno ni o wi juɓude jooɗoya toon o guila e oɗo saha kanko e astoye toon koɓe joom wuneji en noon anen de gonga Tulle Sarr wi ko hedde balɗe julde ɗe fof ko toon fayi kañumen kam ko toon keedi mbi ko toon tan keedi kañumen ko toon keedi mbi ko toon keedi toon ɓe tawate ɓe mbi ko toon ɓe tawete ɓe jaharan ɓe jooɗo ɓe paɗa mbi holko saabi ɗum ɓe mbi ko soynatno so tawi saami foti ko hoccede gonga beela ñande en cikkuɗa Abou Hamidou Samba Ali Dieng tawatade ala o tawete waɗandi o tawe so tawama waɗan woni mawɗo fédération lit traditionnel ɗo e leydi Mauritanie kanko e diɗɗal ngal fof kamɓe diɗɗal ngal fof kamɓe fof ɓe tawete solle newni ala Kama Diarra ande ɗum de jogori wonto ko somo yo goɗɗum de harawde ko wiide yimɓe tan yoɓe tinno cifte daari kono mbiɗa ni koɗo wonno tan woni cifte daari koɗo wonno tan woni alhamdulillahi rabbil alamin yaltiniɗo yontaɓe hollodiriɗo majjodirnoɓe yiitodiriɗo yimɓe wurtiniɗo gilli ɗum noon so tawi ñande Samba Miñum julde ɗum jogori wadde ɗo kadi e nder wuuro ngo eɗen gandi yimɓe seyda fof makkawɗo enen noon kam koɗo wonno woni tan ñande hen so yonti ma ko yoɗi yiye kadi Kama Diarra artir sora o seeɗa Kama Diarra ɗo noon hade men waynade mbaynortoɗen ko Abdoulaye Mamadou Ba woni Beleba Mamar Maymoun joom ñalɗe ñalade dendagal bandiraɓe ardiɓe ɗeɗo golle e gardugol docteur Sall Abdoul Aziz tawi ko ɗo e radio Mauritanie jooɗa yewtere ɓe wiyeten cifte daari en jogui gacciɗi ko Idi Mamadou Aljuma Demba Kartel korko mo Kama Diarra kama duuɓi mamo ene sawni kam ɗo Gali Abouba mo wuuro Seydou Baba Yero Baba ilman tan ilman naati wuuro ngo natirɗo wuuro ngo kañume Hadja Binta Lamine Sow ñande 16 4e mois 2026 ñalawma kedde jiɗɗuɗo heddade e tarik en calmini dendagal gardiɗo galle o Adama Aissata Kawlal e mo ganduɗa kadi bal moodi woni tamminoɗo nde ɗo hirade Gali Abouba joom nangue tanum ilman Ali tanum Hawoyl Mamar Maymouna naati ɗum curuuro lamol ko leydi Mauritanie kañum Hadja Binta sikkala baba Abdoulaye Mamadou leydi Beleba nde o yalti wuro ngo o fayi noon to Nigeria taw ko jooɗɗa ɗo leydi Mauritanie ko waɗi ambassadeur sikki ala leydi ndi foftini o yalti wuro ngo nde o arti nde kadi aduna o foftini o ari wuro ngo o arti wuro ngo sabu woni ɗum ɗo hewani yiyede cadre arta e wuro ngo wotoji motoji yimɓe mbaɗa délégation jaaha ha ɗo e 45 kilométre aéroport jaɓɓoyade jomum arta galle kadi taw hono ko jaɓɓi ɗum ko nana e galle ne feli ɗum ɗo wona neɗɗo fu dañi ɗum noon Abdoulaye Mamadou Kama Diarra hay soko konngol tan ene moƴƴi beddoɗa hen e wonno mbaɗa andi Abdoulaye Mamadou Ba so haalama daña ko kalɗa hen gon kay Abdoulaye Mamadou Ba ko tawa hatte jofta jaɓɓe
so tawi neɗɗo yalti nokku o naati nokku o yimɓe giddi pee makko wonko sakkuno Allah no rokki mo teddungal kadi alhamdulillahi rabbil alamin Allah no fande juuɗe makko neɗɗo no daña ko handani walla daña ko fotani walla daña ko wawana kanko noon teddungal ngal Allah liggeedani makko ngal ambo foti hen ambo handi hen noon en calminimo en mbimo Seydou Ba en mbimo kadi bisimilla makko wallahi ɗum ɗon Gali Ba yewtere nde gasi ha laaɓi hande mboɗo andi ko gasi ha laaɓi en calmini dendagal hiɗi mi tan haala goɗɗo so hawre weleɗal ni so yewtere citta dari Awa Samba Jakite mbeɗa andi to banggue soninke mbeɗa andi kanko jooɗi o e banggue to omo jogori nadde joni joni o yewtida e bandiraɓe makko soninkoɓe ɓe ɗum noon eɗen mbiyamo bisimilla makko anani tumde yontaɓe koɗon teno ɗo ko yontaɓe anduɓe koye mumen ɗiɗi jibinande ɗum noon en teddiniri bandiraɓe kala dendagal heeɗiyankoɓe Ablaye haalde no weeli kono ɓuuri welde